بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: ثم الكتاب بالكتاب ينسخ كسنة بسنة فتنسخ. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede, en tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. O mo anuli e meɗen sabu yurmeende, yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fof. O juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan, yo Allah jokku en kan diina, tabintina en e hoore makka, ƴettita en kadi nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo on ɗo, naazimu on, o wi'i, yo anndi ko ka dambugal fii montugol ko ɗon wonde. Montidirgo ñaawooje ɗen, ñaawoore goo ara, nde gollitiree dumunne, dalil goo aroya holloo wonde nden ɗo ñaawoore jooni nde townitaama, nde ittaama. Ko ɗum wonɗen, ɗum ɗon, en jantike wonde ɗum no wooduno e sariyaaji attinooɗi ɗin. En jantike wonde haqqille no jaɓi wonde ɓay yimɓe ɓen alhaali maɓɓe on fotata, zamanuuji ɗin no serta, nokkuuji ɗin kadi no serta, no waawi wonde ko newi fewndo ɗo, ko newataako yeeso, ma sifa wano non, wonde hii si ñaawooje ɗen tabintinnaama haa e laawol, tawi maslaha on ko haa ɗo lanni, ɗen ɗon itte goɗɗe goo adde ko yaadi e zamanu on, ko yaadi e nokkuure nden, en wi haqqille no jaɓi ɗum. Enen tigi ɗen anndi no ara, yamira goɗɗo wanna huunde kaari. O golla ɗon haa nde wootere aroya ina, non a jooni accir ni. Ma jooni tetto ɗum no jooni ara waɗanami ɗum ɗo, ɗum ɗo vite fait, gayna ɗum ɗo heña, heña, lanni. Hara e yaafama. No e ngurndan men nan fof fayda ko non woni. Donc en wi ɗum ɗon kadi waɗi, waaqi'un shar'an. Ɗum ɗon waɗi. Jooni non, o jantanike en nooneeji ɗin ko imma monta ko teddi kon adda ko foygiti. Ma monta ko foygiti adda ko teddi. Ma monta goɗɗum ngo adda ko fotta e muɗum. Har no fota ter. Ɗum ɗon fof o sifanike en e hikmaaji muɗum ko fii honɗum. Sifanike en wonde ko montiraa kon e ñaawoore montaande nde, ani binndol ngol e ñaawoore maggol on no waawi fof yaada. Binndol aranol ngol e ñaawoore mum nden, ko atti tabutude kon e ko tabitiri kon, non fof montide. O yewtike en wonde no waawi wonde ñaawoore nden tun monte, binndol ngol lutta ɗon. No ari wonde binndol ngol monte, ñaawoore nden lutta ɗon, ɗum ko aaya gooto, ko aayatul rajmi tun. Ɗum ɗon fof o yewti en. Jooni non, ko honɗum montirte? Hein? Honɗum e fasirte, honɗum woni goomu? Ko montirte kon, ko ɗum o faalaa en sifanaade e ɗii gimɗi ɗo. O wi'i, "Summal kitaabu", refti deftere nden, "bil kitaabi", e deftere nden kadi, "yunsaxu", no montire. Alqur'aanu yunsaxu bil Qur'aan. Alqur'aana, aayeeje go'o no monta aayeeje go'o. Ko waɗi Alqur'aana on tabutugol ngol ko pellet, fuu kadi no fota tabutugol. O aaya ɗo e o aaya ɗo no fota ter, ko gore. Ɗum waɗi Alqur'aana no montira Alqur'aana. O wi, "Ka sunnatin bi sunnatin", wano woniri sunna on kadi e sunna, fa tunsaxu, ɗum kadi no montire, sunna kadi no monta sunna, kanji kadi ko ɗi gore. Ɗo, nasxu Alqur'aani bil Qur'aan, Ɗon jaɓuɓe wonde montugol no woodi ka sharia, ɓe yeddondiraa ɗum. Ko non montirgol sunna, sunna ahadiya e sunna ahadiya ɗon kadi ɓe yeddondiraa ɗum. Yani, ko o faandi ɗo, ko naskhul Qur'ani bil Qur'ani, montirgol Alqur'ana Alqur'ana. Fa hada thabit, ɗum ɗo no tabiti. Wa minhu qawluhu tabaraka wa ta'ala, no e ɗum konngol Allah subhanahu wa ta'ala ka o wiino, "In yakun minkum 20 sabiruna yaghlibu 200, wa in yakun minkum 100 yaghlibu 1000 min alladhina kafaru bi annahum qawmun la yafqahun. الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا، فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200، وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله، والله مع الصابرين." Ɗo ko Alqur'ana e Alqur'ana montindiri. O wi, si tawi woni e moɗon, onon julɓe ɓen, yimɓe 20 muññiiɓe ka gere, ɓe foolay heeferɓe 200. Ko bee ɓe dartooɓe, dagaaki ka ɓe doga few, no harmi e maɓɓe. Si tawi no e moɗon onon gomɗinɓe ɓen 100, ɓe dartoto ɓe foola 1000 e ɓee ɗo heeferɓe. Sabu ɓe heeferɓe ko yimɓe ɓe faamata. No harmi e 100 moɗon onon julɓe ɓen, ka ɓe doga 1000 heeferɓe ɓen. Ɗum ɗo tabutuno. Hari ko non. Julɓe 100, koye ɓe darto heeferɓe 1000. Na ɓe dogde. O wi, "Al ana khaffafa Allahu ankum." Jooni non, Allah foygintinnani on, o ɗuytani on. "Wa alima anna fikum da'afan," o anndi loore no heɓi on, on lo'i jooni. "Fa in yakun minkum 100 sabiratun yaghlibu 200." Si tawi no e moɗon 100 muññiiɓe, ɓe foolay 200. Jooni ittaama 100 yo foolu 1000, jooni wattaama 100 fii 200. "Wa in yakun minkum 1000 yaghlibu 2000." Si tawi no e moɗon 1000, ɓe foolay 2000 e heeferɓe. Maana foolay ɗo ko ɓe darto, ɓe foolira wargol ɓeya, ma raɗagol ɓe, ma ɓe foolira waregol kamɓe. So kamɓe si ɓe, hay si ɓe waraama, kamɓe julɓe si ɓe waraama, ka jihaad ton, tawi na ɓe wonɓe dogude, haray ɓe foolu, parce que ko aljanna ɓe fokkiti. Tawi faamno jooni foolay, wonde haray ko polgal anndangal ngal tun gaa. Waawugol gaño ma on, imma waawira mo wargol mo, ma waawira mo raɗagol mo, e hetta ko o joginoo ko. Julɗo on kan, hay so waroyaama toon, haray o foolu. O wi, "Wa in yakun minkum 1000 yaghlibu 2000 bi idnillahi wallahu ma'as sabirin." Ɗo ko Alqur'ana monti Alqur'an. Wa hadha naskhul Qur'ani bil Qur'ani, wa hadha wadih. Ɗum ɗo no feeñi, no laaɓi, alaa problème. Wa qawluhu rahimahullah, konngol makko kanko naazimu on, yo Allah yurmin mo, ka o wi ɗo, "Ka sunnatin bi sunnatin fatunsakhu," yani rahimahullah, "kama tunsakhu sunnatu bi sunna." O wi ko won noon kadi no montirte sunna on sunna. Wa hadha aidan zahirun, ɗo kadi no feeñi, yeddondiral ɗo ɗa e muɗum. Wa mithaluhu, misal mum noon, sunna montugol sunna, qawluhu sallallahu alaihi wasallam, ko maako Nelaaɗo ka o maaki, "Kuntu nahaytukum an ziyarati quburi fazuruha." Hari mi haɗiino on juuroyagol qaburuuji ɗi. No hari ko yamiroore tabutude wonde no haɗa a yahugol ka berɗe, juuroɗa qaburu, sina hara ko surrugol yahuɗa. So wonaa surrugol, a yahata ka berɗe few, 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 few. Oy kono fazuruha, o yahe jooni, yahe. Jooni minen on yahe. Fa inna tudhakkirukum al-akhirah. Sabuna qaburuuji ɗin anndintinay on laakhara. Jooni juure. Maana ko haɗanoo kon itta. Ɗum ɗo ko noon e nas. Wano, ar noon kadi o wi, "Kuntu nahaytukum an iddikhari luhumi al-adahi min ajli daffati, fakulu ma shi'tum waddakhiru ma shi'tum." E hitaande goo, Nelaaɗo maako no awa hikka teewu layya, teewu layya, donki. Wonaa yo mare ɓuri balɗe tati. Ko ya ñaamu ko waɗa sadaka konsoma fof e nder balɗe tati. Tamo mara to woni balɗe tati de. Yo no hari ɓe marano ɗum waɗi feere ɓe ñaama hitaande nden fof. Ɓe yorna. Ɓe ñaama ɗum waɗi lebbi jeego fof ara ɓe ñaama. Nden hitaande maaki awa. Ko interdit marugol teewu layya ɓuri balɗe tati. Nden hitaande noon fof. Hay gooto. Si feƴƴi balɗe tati, si hay teewu layya, lannino, puisque Allah no maaki, na e feƴƴini balɗe tati. Hitaande heedno ɗon nden, o wi, "Hari mi haɗi on marugol tebbeeli layya ɗin, townin balɗe tati, kono ko sabu ko yimɓe ɓen iwno ka dowri, tawi e ndiyan ɗan saaƴa, heegeeji waɗi, fof ko dogi ari ka saare ga. Ko sabu taw on mar ɓen ɗon ɓe weele, ko fii, ko sabu ɓen ɗon, he, jooni mo ɓe ñaamu ko faala, marire no faali." Ɗo kadi ko montugo sunna, sunna. Summa qala, refti o wi rahimahullah, "Wa lam yajuz an yunsakha al-kitabu bi sunnatin bal aksuhu sawabu." Wi, "Wa lam yajuz", dagaaki, "an yunsakha al-kitabu", nde deftere nde montirte, "bi sunnatin", sunna. Bal accu, aksuhu, ko meññudi muɗum, ko montirgo sunna on deftere nden, sawabu, ko ɗum ɗon hawrondiri e ko ɗaɓɓa kon. Ɗum ɗon fiɗi. Ɗum ɗo, ko konngol Imamu Shafi'i e woɓɓe goo, kamɓe usuliyankoɓe, ɓe inni Alqur'ana montirtaake sunna Nelaaɗo. Fi honɗum? Alqur'ana ɓuri tiiɗude tabutugol. Alqur'an maqtu thubuti. Sunna noon ko zanniyatu thubuti. O wi amma no montirgol, sunna on Alqur'an, o wi ɗum ɗon kan no laaɓi pos, no weli fi. Nde wonno ko sunna on ɓuri lo'ude ka tabutugol, ɓorirgol ko lo'i kon, ɓorira ɗum ko ɓuri tiiɗude kon, ɗum ɗon naa ko metti fi. Kono ɓorirgol ko ɓuri tiiɗude kon, ko lo'i, o wi ɗum ɗon welaa fi. Aha, kono naa ɗum ɗon woni sababu. Yani, rahimahullah, ko faandi ɗo, yo Allah yurmi mo, annahu, ko haani anndugol ko yamtani'u, no haɗito, an yunsakha al-Qur'anu bi sunnatin, nde Al-Qur'an on montirte sunna. Gaalu ɓe wi kamɓe yaaruɓe ngol konngol ɗon, li anna al-Qur'ana mutawatirun, sabu Al-Qur'ana on ko rewondiri tabutugol muɗum. Wa amma sunnatu, amma sunna on fa laysat mutawatiratan, tabutugol sunna on wona ko rewondiri. Wi mutawatir, joni tawatur ka haala Arab, tawatur ko jokkondirgol. Ɗum ɗo ara tun feƴƴa, ɗum ɗo kadi ara. Ɗum ɗo feƴƴa tun, ɗum ɗo kadi ara. Tawatur. Joni, so goɗɗo ari wolanima ɗo joni khabar. Inna ha, mi taw yimɓe makko baaɓe ɗo no piira ka T5 ɗo. Kono goɗɗo gañali goɗɗo, goɗɗo barminɗo goɗɗo, jiiƴan yalti. On ɗon feƴƴa tun goɗɗo kadi ara en. Kono hono tawɗa ka T5 ɗo? Mi tawi ɗo yimɓe ɗo no piira. Goɗɗo barmini goɗɗo, jiiƴan yalti. On ɗon feƴƴa, goɗɗo kadi ara. Ah, mi taw yimɓe no piira ka T5 ɗo. Kono goɗɗo barmini goɗɗo. On ɗon feƴƴa ara. Ɗum wiyete tawatur. Won ara wowla, oya kadi ara wowla ɗum, oya kadi ara ɗum hara. Wona halduɓe. Gasa hara na iwruɓe sengo woto, ma na wolaɓe ɗengal gotal. Yani, min gayri tawatu'in, wona haldi fotti. Joni si woni ɗum woni ɓe njeɗɗo, ɓe 10, ɓe fof ɓe ari ɓe wolanima ɗum. Ɓeɗo ari ko wowli ko Pular, ɓeɗo ari wowli ko Soso, ɓe nana Soso. Ɓeɗo wowli ko Maninka, ɓe nana Maninka. Ɓeɗo wowli ko Français, ɓe nana ɗum. Ɓeɗo wowli ko Anglais. Haqqille jaɓa wonde ɓeɗo fof ɓe halda ɓe fotta ma hen fenanen oɗo. Ka, no wiyete mutawatir. Est-ce que ɗum no mari limite? Inne joni si tawi kamɓe yeetiɓe ɗum ɓe timmi wano 10, awa ɗon hara mutawatir. Si manki 10 on, hara wona mutawatir. Ka ko bewna 30, ka ko bewna 50, ka ko bewna 100, ka ala adad. Ko selli ko ala adad. Woɓɓe nani ko wonde 10 heɓi dow. Kono la, ala, ko yon tun ko ɓe buy. Ko ɓe buy, kadi hara ya andi pellet ɓeɗo na jooɗi ɓe haldi fotti joni, Awa gerde ni, si ɓe lanndoyke en fof, wi'en ko huunde kaani. Ɓay ɗum kadi no waɗa. Yimɓe no jooɗo haalda kuu. Jooni, ne yaadi jooni. Kala lanndaaɗo, o yowi huunde kaari nani. Ɓe, e ko honno onon maako ɗon? Ko huunde kaari. Onon noon, moodi kaari. Ii, min kadi no tawti ɗon ko ɗum. Onon noon, minen kadi min tawti ɗum. Ɓe fof, e awa ɗo ɓe fof ɓe fottani, hay gooto ɗo luutondiraani. Ɗum ɗo naa mutawatir, puisque ko huunde haaldaande fotta. Idan ɗum ɗo wiyetee mutawatir. Jooni, tabutugol Alqur'aana on ko mutawatir. Amma sunna on, no waawi fewndo ka Nelaaɗo maakata ɗon, ko wano sahaabaaɓe ɗiɗo woni, maa gooto. On ɗon yaha fillanoo woɓɓe. He, hannde halla wonno Nelaaɗo, ko men ɗo tun wonduno. Wano Ibn Abbas, masalan, o juuldi e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam jemma. O filliti ko honno ɓe juuliri. Mi darori ka senngo nano, ka senngo nano makko, o artiri mi ka senngo ñaamo. Ɗo kamɓe ɗo tun. O ari o fillitani ɗum woɓɓe. Jooni no waawi ɓen ɓe o fillitani ɓen ɗum ko jama. On no jama mo ɓe yaa fillitano woɓɓe goo. Toonin ton woni mutawatir, kono ka fuɗɗoode wonaa mutawatir. Ka fuɗɗoode ko ahad, ko gooto. Donc no waawi ko bee wona hara kala tabaka. Kala tabaka hara ɗon ko jamaa, yani yastahil aqlan an yatawata'u ala kadhibi. Amma si tawi Nelaaɗo yewti maako, tawa sahaabaaɓe 10 non. Ɓen ɗon mo bee immo yaha no jogii taalibaaɓe, no jogii yimɓe mum, mo bee wowloya, ɗum no fuu humbita. Ɓen ɗon no anndaa, ɓen ɗon kadi mo bee mo fillanoyi on ɓuray ɗuuɗoyde. Tabaka bee no yaarata non, ko no waawi calɗi leggal. Ko non saltinirta, ko non yaajirta. Ka fuɗɗoode njanɗaa no foti, ka fuɗɗoode ko yimɓe 10. Heeɗuɓe non ɓe wonno 30. Heeɗuɓe non ɓe wonno 60. Heeɗuɓe non wonno 120. Heeɗo wonno haa wonoya guluuji. Ɗum wiyetee almutawatir. Donc, ɓe inni o ɓay sunna on kañum naa fow tabitiri non, hara en ta en montin ko ɓuri jogaade doole kon, ko ɓuri fanɗude kon. O wi, walihada, o wi ko sabu ɗum ɗo, fassala ba'duhum, yoga e maɓɓe ɓe fense fense en nori, fa qala, on, ɓen ɗon wi'i, yajuuzu, no dago, an yunsakha al-Qur'anu bi sunnati al-mutawatirati. No dagi montirgol Alqur'aana sunna, kono hara ko mutawatira. Kono wala yajuuzu, dagata ko non, an yunsakha, nde Alqur'aana on montirte, bil ahad, e hadisaaji gooto gootooji ɗi. Taa ko gooto filli maa ɗiɗo filli. O ahad en wi'i no waawi wonde hara ɓorde ka fayda ka khabar on fuɗɗi haa ka o hatti. Kabe ko wano gooto wano ɗiɗo filli. Jooni oɗo sahaabaajo o fillani taabi'iiɓe ɗiɗo. Gasa taabi'iijo goo kañum fillitaaki, ko taabi'iijo goo fillani taalibaaɓe mum ɗiɗo kadi. Ɓen taalibaaɓe ɗon ɗiɗo kadi no gasa goɗɗo e maɓɓe fillitano almuɓɓe mum seeɗaaɓe. No gasa ɓen almuɓɓe makko seeɗaaɓe mbuy tawa fillitanoyaaki taalibaaɓe muɗum, ko seeɗaaɓe filliti, yani ka be ko seeɗa seeɗa. Min ahad. Imma ko gooto, maa ko ɗiɗo, maa haa tato fof. Ɓorde ka o fuɗɗi, masala, haa ka winndoyaa ɗum. No waawi tawa e étape goo, ɗon ko seeɗaaɓe, ko lutti kon no ɗuuɗi. Fof mum haray ko ƴettay ko ahad, parce que so woni tun e nder jolokowol ngol, nokku goo ɗon ko ahad, haray kon tama ko ahad. Hein? I anndi jooni, jooni si tawi min, yani woɓɓe yeetike lan khabar. Ne, yimɓe ɗiɗo yeetike lan khabar o. Ɓe yimɓe ɗiɗo ɓe inni, kamɓe ko yimɓe 300 ɓe nani ɗi. Kono min ko ɓen ɗon ɗiɗo tun yeetiimi. Min kadi mi yeeto wono ɗo fuu. Hein? Mi yeeto wono ɗo fuu. On ɗo kadi mo ɓe haa yeetoyo yimɓe. Jooni tabaka wonɗo ley mum o ko mutawatir. O tabaka mum ko mutawatir. Kono min ko mi ahad. Mo mi ƴetti e mum kadi ko ahad. Ɓe ɓen ɗo ƴetti e mum ko mutawatir. On ɗo ƴettata wonta mutawatir. Ɓay, hay si tawino hara ko min tun, hara wonɗo min kadi mo ƴetti e juuɗe mum on, wonaali ɗo ko jama. Ɓen ɗon kadi ƴetti e jama, ɓen ɗon kadi ƴetti e jama. Madama fewndo an on min, mi woni gooto. Ɓe mi ley an on kadi fof ko jama, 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 haa ka windoyaa ɗon. Habaru ko mutawatir. Ihtimal min, ɓay ko mi gooto, mi faltu. No gasa naa no wowlira non min, naa no mi naniri. Haqqille gooto faljugol, no nani ha ka gooto falji. Idan ko ɗum waɗi fii kala dow no sembi, ley no sembi, kono ɓay hakkunde no sewi, ko ƴettata ko ahad. Parce que no waawi hara ko ɗon faljere nde woni. Ɓee gaa no ƴetti ko woni goonga, dow gaa on. Kono ari haa e an ɗo ɓoyli. Ley, ono noon, wonɓe ley toon ɓen, ko ɓoyli ɗon ɓe ƴetti. Ɗon ko ɗuuɗoy won. Kono d'ailleurs ko ɓoyli ɓe ƴetti. Fii kala ɗuuɗuɓe, saakutuɓe no ɗuuɗi. No wawi habar ka réseaux sociaux ji. No wawi partagé ɗo jooni. Guluuji yimɓe. Waɗetana ɗum. Kono masdar on, ka iwi ɗon ko gooto. Ko gooto jooɗi windani hoore muɗum, ma wolani hoore mum. On habar wona mutawatir. Habar on wona mutawatir. Amma no jooni, so tawi nokku ka ƴetta ɗon, ɗon ko jama, ɓe fof ɓe kooki nokku gootu, tawi kadi ko ka selli ɓe ƴetti. Mo ɓe ɗon partage oyi, ɓen ɗon kadi partage, ɓen ɗon kadi partage. Halas, oɗo ko mutawatir, habar mutawatir. Idan, ɓe wi, Alqur'ana on no dagi montirgol mo sunna, kono haray taw sunna on ko mutawatir. Kono kanko shari on o wi ɗo, walakin sahiha, kono ko selli ko, annahu ko haani andugol ko, iza sahha al hadithu, si hadisi selli, ma ko selli, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, gaay nelaɗo wonde ko kanko maaki, o maaku ɗo, wa kana, tawi on ɗum maaku nelaɗo, laatike nasikhan ko montuɗo lil Qur'an, wonde al Qur'ana on, annahu no on ɗon, annahu no on ɗon maaku, yu'malu bihi, o gollitirte. Bi ma'na ahad, hadithul ahad, si tawi o selli, tawi o hadithul ahad no monti aya al Qur'an, ko on hadithul ahad ɗon gollitirte. O wi ko ɗum woni ko selli ko. Lakin, yushtaratu lin naskhi shartani. Ko on tun ko en andu, wonde fi montugol no jogi shartiji ɗiɗi. No shartina fi yo ɗum ɗo monti ɗum ɗo, shartiji ɗiɗi. Aranun ɗum, alla yumkina al jam'u, ko tawata newata ko hawtugol hakkude khabaruji ɗin ɗiɗi. Yani, ko fandi ɗo, an yata'azzara al jam'u, ko nde wonata ngantino to tawata ko mawɓinirde. Ɗiɗo ɗi wawata ko jemma ñalorma, ɗe wata hiɓɓonirde. Fa in amkana al jam'u, wajaba. Si tawi no newi ka mawɓindiren, nassuji ɗin ɗiɗi, daliji ɗin ɗiɗi, haray waɗɗike ye mawɓindir. Ɓe ni wal jam'u in amkana fa huwa awla. Wala naskha, haray ɗon montugol ala few. Li anna naskha, sabu montugol ngol, yani ko faanda ɗon, ko woni montugol, ko ibtalu ahadi ad-dalilayn. Ko bonnugol dalil, goɗɗo e dalilji ɗin ɗiɗi. Joni, si goɗɗo ari inni en ɗo, ha, on fof hiɗo nodda ka Alhaji Ɓooyɗa. Hmm? Tawi. Woni seeɗa, goɗɗo ari inni, he, on noddaka hay nokku. Ɗiɗo ɗiɗi, ko daliji ɗiɗi, ɗi wawata ko hiɓɓonirde. Ɗo, taw. Si tawi ɗi wawata ko hiɓɓonirde, en andi ko oɗa atti wolande en. Yen yahu. Oɗa sakkiti wiide wonde en noddaka ton, en nokku, en wiyaka en yahu. Joni, ngol konngol sakkitingol, ɗon monti, joni ko en jokken haaju meɗen. Ñawre arande nde montama, ɓay en andi ko hombo atti, ko hombo sakkiti. Joni sen andani ko hombo ko en nani tun ha hiɗen nodda ton, kono en nani ha wonde kadi en yafama yahugol. Kono ko honɗum e mum, ko honɗum e mum atti, en anda ko hombo atti, ko khabar hombo atti. Joni, ndaren, inna a, joni, mana en noddama, Kono na farilla. Mo heɓi feere yo yahu, mo heɓaali feere wota yahu. En waɗi ɗum jam, no jooni awa, woɓɓe goo yahan en. En golliri daliiji ɗin ɗiɗi. Woɓɓe goo yahaali, woɓɓe goo yahi. Ɓe yahaali ɓen ko honto ɓe cippi? Ko ka dali wota yahi. Yahooɓe ɓen ko honto cippi? Ko dali wo yo yahi. Am kana jam. Ɗo anndi si en waɗi jam, hara en golliri habaruuji ɗin ɗiɗi. Ko woni tun no en naɓira e ɗi alhaaliiji ɗiɗi. Si tawi ko ni, awa haray ko oɗo dalli gollirte. Si tawi ko ni, ko oɗo alhaali gollirte. Haray si no waawiri non, ko non gerdete. O wi wa an, kadi sharɗi mo on fi wago nasakh, wa an yu'lama ta'akhkhuru nasikhi. Ko be anndo kadi sakkitagol khabar montuɗo on. Si tawi tun kanji dalilji ɗi, ɗi wawata gollidaade, si en anndi ko oɗo sakkiti, no wiɗen naane non, goɗɗo ari inni en, en fof en nodda ka Alhaji Boy. Woni seeɗa goɗɗo ari inni en, on noddaaka to nani. Ɗo en anndi sakkitiiɗo on monti attiiɗo on. Woyi fa in shakakna fihi fala naskha. Si tawi en sikkitike ko hombo atti, ko hombo sakkiti, ara en wiyata ɗum ɗa monti ɗum ɗa. On tumati wa yajibu no waɗɗi an nadhhaba nde yaheten ila tarjihi e jiccingol ngol. E ndaaren ko hombo e majji ɓuri jogaade doole. Jooni, en humpitike goɗɗo, yeetike wonde hiɗen nodda ton, en humpitike goɗɗo inni en noddaaka. En anndaali ko hombo e maɓɓe atti. Jooni, ndaaren ɓee ɗiɗo, si en tawi ton goɗɗo goo ko yette soojo. Inna noon oɗo, jooni ƴetten ɗum ɗa en jiccini, puisque ko ɗa ko yette barijo, ɗa ko yette soojo. Oɗan jogii doole, khabaru makko on en hooli ɓuri oɗo. Won tarji, ko yaa ndaaru ko ɓuri jogaade doole kon, ko ɓuri sembude kon ƴetta ɗum ɗon, ko ɓuri lowde kon ɗum ɗon accita. Fa in lam yujad murajjihun wajaba tawaqqufu. Si tawi noon en tawi fof ko yette bariɓe kadi, fof no fota. Oɗa ko 1 kilo, ɗa ko 1 kilo. Ɓurda, ko on no watten, darɗen inna he ɗo, ɗi ɗiɗi noon tawi ɗiɗi, en mo bee ko woli ko jooni, ɗum en alaa e gollirde konngol hay gooto e maɓɓe. En alaa e gollirde konngol hay gooto e maɓɓe, dartoɗen tawa. No gasa wonno si tawi en nodda, wonno ɓe nulay kadi goɗɗo. Ɓe ɗo ɗo, oɗa ari o inni, ɓe ardu, ɓe dari, ɓe darodi. O yayni, yon nodda, o yi on noddaaka. En ndaari en tawi ɓe ɗiɗo noon ko ɓe yette bariiɓe. Alaa, ɓe fof eɗen hooli. Ko honno watte? Woni haɓɓoɗen ɗo tan. Daroɗen ɗo. Ko gasa so tawi ɓe jogii haaje mon, so tawi ko goonga hara ɓe noddi en, ɓe mine kadi jooni goɗɗo si ɓe yaali. Ɗum tawa, tawi en gollitiri khabar hay gooto e maɓɓe. Eyi, wa sahihu, ko selli kon, annahu la yushtaratu an yakuna an-nasikhu a'la thubutan min al-mansukhi idha sahha. O wi ko selli kon, shartinaaka nde montuɗo on laatoto, kañum ɓuri toowude tabutugol e di montaaɗo on, si tawi o montuɗo on selli. Bi maana, la yushtarat. Jooni, khabaruuji ɗiɗi ɗi ardi. En anndi ko oɗo sakkiti oɗo. En anndi e wi tawi en wawata hiɓɓindirde ɗi. Ɗo, wonaa bee tawa o sakkitiiɗo, wonɗo e montude attiiɗo on, na sharti tawa ko on ɗon ɓuri jogaade doole ka tabutugol. Haa jooni ko montirgol Alqur'aana on sunna o woni e yaade e mum. Si en addi ka misal men ɗo, jooni ko yette barijo ari inni hiɗo nodda ton. Ma yette bariɓe ɗiɗo ari inni hiɗo nodda ɗo ka Alhaji Ɓooyi. Wona seeɗa yette sojo ara inni ha on noddaaka ton nani. Si tawi en tabitani en, fii kala ko oɗo ɓuri lo'ude ka anngal hoolaare, kono en heɓi ko rasirana en wonde hii, ko wonɗo ko goonga, alaa ko yahani. Hay si ɓeeɗa no peesa ka poids ɓuri mo. Kono ɓay ɗum konngol makko ngol selli, ko ngol ɗon sakkiti, kanngol e konngol aranol ngol ɗi waawata ko hiɓɓondirde. En wawata ko en nodda, en noddaka. Idan en ƴetti ɗum ɗon, ko ɗum faala en wiide ɗon. O wi, "Wa ala hadha fa naqul," ko e ɗum ɗo haray ɗen wiya, "As-sawabu," ko woni hawrondiri kon, "annahu," ko haani anndugo kon, "yajuzu," no dagi, "naskhul Qur'ani bi sunnati," no dagi montirgol Alqur'ana on sunna. "Idha sahhat," so tawi sunna on selli, "an nabi sallallahu alaihi wasallam," ha e Nelaɗo. "Li anna naskha," sabu montugol ngol, "mahalluhu," nokku mum, "al-hukmu," ko ñaawore nden. "Wal hukmu," ñaawore, "yathbutu bil Qur'ani wa sunna," no tabitira Alqur'an, no tabitira sunna. "Fa idha sahhat," si tawi sunna on selli, "an nabi sallallahu alaihi wasallam," ha e Nelaɗo, "nasakhat," o montiri Alqur'an. "Wa ma hadha," o wi wondude ɗum ɗo, no fi kala en jiccini ɗum ɗo, "fa innana la nahfazu," enen en hunjaaki, en maanditaaki, wonde sunna monti Alqur'an, "illa misalan wahidan," sina misal goto pet. Ɗum le fi qawlihi ta'ala, ka konngol Allah to ɗum ka o wi, "Walladhani ya'tiyaniha minkum fa adhuhuma, fa in taba wa aslaha fa a'ridu anhuma, inna Allaha kana tawwaban rahima." Oɗo aya, "Walladhani," ɓe ɗo worɓe ɗiɗo, "ya'tiyaniha," ɓe no ara e o bone ɗo, ɗum ko waɗugol golle yimɓe Annabi Lut. "Minkum," e mo onon julɓe ɓen, "fa adhuhuma," lorreɓe, tampineɓe. "Fa in taba," si ɓe tuubi, "wa aslaha," ɓe moƴƴi, "fa a'ridu anhuma," ɗuureɓe, terteɓe. "Inna Allaha," tabiti wonde Allah, "kana," o laatike, "tawwaban," ko heewɗo jaɓude tuubuye, "rahiman," ko yurmeteeɗo. O wi, "Hadha," ɗum ɗo, "fi dhakarayn," ko worɓe ɗiɗo, "ya'tiyani al-fahishata," hiɓe ara waggol bone, bone zina, tuuyo, "fima baynahuma," ko woni hakkunde maɓɓe kamɓe ɗiɗo. Gorko arana gorko. "Wa huwa," ɗum woni alliwatu, waɗugol golle yimɓe Lutiyankoɓe ɓen. "Amara Allahu," Allah yamiri, "an nu'dhiyahuma," nde lorreten ɓe. Ɗo ko lorra, yalli ko yennugol ɓe, ko aybingol ɓe, ko wirtugol ɓe, ka ko piigol ɓe. "Wa annahuma," wonde kamɓe ɗo, "idha taba," si ɓe tuubi, "wa aslaha," ɓe moƴƴini, "fa innana," men, enen, "nu'ridu anhuma," en ɗuuroto ɓe, terto ɓe. "Summa ja'ati sunnatu," refti noon sunna on aroyi. Sunna on ari, montinde ñaawore ɗo. Ɗum le ko kan laaɗo maaki, "Man wajadtumuhu," mo tawɗon, "ya'malu amala qawmi Lutin," no golla golle yimɓe Annabi Lutu ɓen, ko ɓe gollayno gorko arangol gorko, e fi huntugol haaju mum, "faqtulu fa'ila wal maf'ula bihi." Ware waɗɗo on e waɗaɗo on fof. To nani ko tampingo ɓe tun seeɗa, sen ƴettino tun wi, "Moɗi on hersata dugulaaɓe yimɓe ɗon. Ñidduɓe. Mus." Ko noone, ko adhan. Non hari no gayno. Sunna hari no ko war kaafa kan. Mani ɗe ñaawje ɗo naɗe gooto. Ka ɓurɗi fes, idan ɗo sunna on monti Alqur'an. "Walakin hadha alhaditha la yatahaqqaqu fihi ash-shart alladhi qulna." Wontu o wi o hadith ɗo tabi timmata e muɗum, haqqinta e muɗum sharti mo wiɗen on. "Wa huwa as-sihhat," ɗum le ko sellugol ngol. Ɓay e wi, si a nani no inne Alqur'ana montirte sunna, ko sunna selluɗo, wonde lano maaki. Kono o hadis ɗo, est-ce que himo selli? Hadis on no yuwa, no wowla, woɓɓe nani hadis on sella fes, woɓɓe ni hadis on no selli, mo yeddondira. O wi kono, "illa anna hadha al-haditha," so wona tun o hadis ɗo fi kala ka tabutugol makko no yeddondira, o wi, "ta'ayyada," o sembiri, "bi amali sahabati," golle sahaba, ridwanullahi alayhim. "Faqad ajma as-sahabatu," gomɗi sahaba ɓen fottani, "ala qatli al-fa'ili wal maf'uli bihi," e wargol waɗɗo on e waɗaɗo. Ɗo ɓe fottani, kamɓe sahaba ɓe, wonde mo golli golle ko yimɓe Annabi Lutu gollayno, ko yo ware. Fi kala hadis on ɗa, ka sanadu makko no toon lo'uɓe. Kono si tawi en watti ɗon golle sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen, hara o heɓi doole. Enen sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen, ɓe fof ɓe fottata e konngol, sina hara no woodi ka ɓe cippi. Idan ko o hadis ɗo no gasa ɓe cippi e muɗum. Maa ko hadis goɗɗo goo mo ɓe fillaaki ɓe cippi e muɗum. Kono ɓe mari dalil. Ko won tun, lakin ikhtalafu kayfa yakunu al-qatlu, ko won tun ko ɓe yeddondiri kamɓe sahaaba ɓen ko honno o warirte. Ɓe fottani yo ware. Woɓɓe inni ko yo naɓe haa e hoore suudu dow. Kamɓe ɗo no ɓe naɓe e hoore suudu dow, kat ɓuri suudu ɓurdu towude ndun e hoɗo ngon ɗon. Ɓe buge. Waɗa poso. Woɓɓe wi ko kaafa ɓe soppirte. Woɓɓe wi ko yo ɓe naade e suudu, ɓe sokke, ɓe acce toon. Ɓe weele, haa ɓe maaya. Mo bee no ɓe jogii toon, mo bee no e feere, noone no ɓe warirte noon. Kono kamɓe ɓe fottanode ko ɓe waɗa. O wi, kama naqala dhalika Ibnu Taymiyata wa ghayruhu, wano Ibnu Taymiya e woɓɓe goo eggiri ɗum e ɓe sahaabaaɓe, wonde ɓe yeddondiri ko noone honno o warirte. Wa qawluhu rahimahullah, konngol kanko naazimu on, yo Allah yurmin mo, ka o wi, bal aksuhu sawabu, ay anna naskha as-sunnati bil kitabi, anna naskha as-sunnati bil kitabi huwa as-sawab, huwa al-aks. Was-sawabu, kono sawabu on tigi, anna naskha yakunu bil Qur'ani wa bis sunna. Wonde montugol ngol no laatora Al-Qur'an, no laatora kadi sunna Nelaaɗo on. Ba'duha ma'a ba'din, yoga e majji e yoga. Al-Qur'an no monta sunna, sunna no monta Al-Qur'an. Al-Qur'an no monta Al-Qur'an, sunna no monta sunna. Lakin yushtaratu fi sunnati an tasihha ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Ko woni tun no shartina ka sunna, yo taw himo selli haa e Nelaaɗo. Si tawi o selli haa e Nelaaɗo, tawi sunna on no luutondiri e aaya Al-Qur'an, tawi waawata ko hiɓɓindirde hakkunde majji, en anndi ko sunna on sakkiti aaya on, haray en montiray aaya on e sunna Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nde wonnoo ɗi fof majji ko immorde ka Allah. Summa qala, refti o wi, wa dhu tawaturin bi mithlihi nusikh, wa ghayruhu bi ghayrihi falyantasikh. Wa dhu tawatirin, jon jokkondirgol, mutawatir, bi mithlihi, sifa muɗum, nusikh, montaama. Al mutawatir yansakhu al mutawatira. Wa ghayruhu bi ghayrihi, ghayru mutawatir yansakhu ghayru mutawatir, falyantasikh, yo montinir. Qawluhu wa ghayrihi, wa ghayruhu yani ghayru mutawatir. Wa qawluhu bi ghayrihi yani bi ghayri mutawatir. Yani, wa ghayruhu ghayru mutawatir yunsakhu bi ghayri mutawatir. Wal mutawatir yunsakhu bil mutawatir. Fa afadna al muallif rahimahullah fi hadha al bayti annahu yajuzu naskhu al mutawatir bil mutawatir. Kanko waɗɗo gimɗi ɗin on ɗo, e ngol gimol ɗo, o nafiri en wonde no dagi montirgol jokkondirɗo, montira mo jokkondirɗo goo. Wa naskhul ahadi bil mutawatir, itti e sikke kam montirgol gooto gootoojo, montira mo e mutawatir. Wa yajuzu naskhul ahadi bil ahad. E lowɗo e lowɗo. Yani, jon doole no liɓa jon doole. Jon doole no liɓa lowɗo. Lowɗo no liɓa lowɗo. Hein? Kono yalli lowɗo no liɓa jon doole. Wonde. So ari wonde o, wonde o liɓay ɗum. Wala yajuzu naskhul mutawatir bil ahad. Eyi jooni colonel ɓe e capitaine ɓe no yowtude chef de l'État ɓe. Wala yajuzu naskhul mutawatir bil ahad. O wi dagaaki noon montirgol, kanko e qaayida makko on, dagaaki montirgol mutawatir, montira mo ahad. Li annahu ala kalami al muallif, sabu e konngol wallifiiɗo on ɗo, la yajuzu an yakuna an-nasikhu ad'afa. O wi dagaaki nde wonta montuɗo on, ko on ɓuri lo'ude e ɗi montaama. Wa ma'lumun anna al ahada ad'af min al mutawatir. No annda wonde hadisaaji gooto gootooji ɗin, ko ɗi ɓuri lo'ude e ɗi hadisaaji jokkondirɗi ɗin. Yani hadis mo yimɓe 10 filli, e hadis mo neɗɗo gooto filli, ko oɗa ɓuri jogaade doole ka tabutugol. Lakinna fi kalamihi nadarun, ko woni tun, lakinna fi kalamihi nadarun, ko woni tun e haala makko kan ko fota e darteede, maana yurniteede. Wassawabu, o wi ko woni goonga kan, anna al madara ala sihhati, Woni ka woni e yiilondirde ɗon ko sellugol hadis on. Si tawi hadis on selli haa e Nelaaɗo, sawa an kana mutawatiran aw ahadan, fa yunsakhu bihi hukmul Qur'an. قال رحمه الله: واختار قوم نسخ ما تواتر بغيره وعكسه حتما يرى. واختار قوم، yimɓe goo suɓike, نسخ ما تواتر، montirgol ko jokkondiri kon, بغيره، e ko wonaa ɗum, yani ahad. Yani اختار قوم نسخ المتواتر بالآحاد. وعكسه حتما يرى. Amma aksu mum, ɗum ɗon ra'yu on ko pellet, yani waajib. Jooni, yani wa naskhul al ahad bil mutawatir. Montirgol lo'uɗo on jogiiɗo doole. Ɗum ɗon kan hatman yura. قوله بغيره يعني بغير متواتر، يعني ينسخ المتواتر بالآحاد. وقوله وعكسه حتما يرى، عكسه أي نسخ الآحاد بالمتواتر. وقوله حتما يرى يعني أنه يتحتم القول به، أي يجب القول به، يجب القول بجواز نسخ الآحاد بالمتواتر. هذا لا خلاف فيه، لأن الآحاد أضعف والمتواتر أقوى، فنسخ الأضعف بالأقوى هذا يعني لا يرد فيه خلاف. En torike Allah subhanahu wa ta'ala en faami en diina kan, faama sellu, arsikan kadi gollitirgol. O jaɓani en golɗen kon. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين. On wo yaafoɗe lanɗo ɗum nani ñalla. Haa ko darɗen ɗo kadi dara ɗum haa say suma en joɗɗi o kemme ɗen fuɗɗite. Oɗo darsu dari. Janngo ko Riyadu Salihin. Janngo bimbi ko Riyadu Salihin. Badalan min Zadul Mustaqni.